Tufnde wiinndeyankooɓe. Tufnde wiinndeyankooɓe ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe halirde Gollal Media, min calmini on, min bismi mon e yewtere meɗen Tufnde wiinndeyankoɓe tawnara heblanden ɗum musidɗo mon Saalif Taal. ɗum noon musidɓe tedduɓe sikki ala en dokkodirino aadi ma en gartu e ndeɗo yontere so Allahu lamɗo jaaɓi ngam jokkande on taw ko taro moɗon e nder ndeɗo deftere, taw ko deftere noddirtede Ɗam Alla adii ɗam dennde, taw windi ɗum ko Dembel Sall. ɗum noon musidɓe tedduɓe ñalde hande nde ne ñalli alhamisa 2 lewru février hitandu 2023 yewtere men Tufnde wiinndeyankoɓe ɗo e nder haalirde men Gollal Media. en jetti Allahu lamɗo do rokki en fartange taw ko artude ɗo ngam jokkude yewtere meɗen taw ko tarde ndeɗo deftere. ɗum noon musidɓe tedduɓe ala no batten so wona joni kettoɗen taro meɗen jeegoɓire e nder ndeɗo deftere. ɗum noon hettiyankoɓe haalirde Gollal Media kamɓe calsalte mum bisimilla mon e kettogol. sira wimo hamadal ngam ko ɓe rewiraɓe ɗo sira ɗo kam o heɓani deede ko samba tan e takko mbiyata mo deede. sira wiyata ni ko hay balɗe o heccani ɗum hoɓe fedde rewre e worde caggal nde ɓe jewti ha juuti. sira wimo hamadal an dey hay batte ala ko kalɗa tawo aɗa deƴƴi tan min gila nattudango wuro komi cokluɗo andu dey so gite mbaɗama e ñorgo ko ndaare dañama. holi ko dejjuɗa yawno kala desal gila a ñamtani ko gaddunoɗa ko. o wi'i gonga min kay aɗa andi mi ala haaju goɗɗo so wona ƴewde debbo ko keñiɗa ko fof min ɓuri ngam golle ina padimi caggal. sira wi'i hal joni ko hen ma e waddi ɗum wona wonmo ɓernde ma jaggi. hamadal jali wi'i ala hay goto joni kay ɓayde mi tawima ɗo nene wurani mi watti e juuɗe ma ƴew so won mo mantaninoɗami. sira wi'i an hoto funtam haalanam tan so won mo hakkille ma jaggi. hammadi wi'i i sira holimo hakkille am nangata min bayruɗo leydi ko ɓuri duuɓi 10 holimo gandumi ƴew tan so won mo moftanɗami. so wona ɗum komi ganniyiɗo so jango so ɓawo jango yaadude e sehilam ko woyel ɗoftami e gure saraji he mi ƴeewoya toon mo ponmi resde. sira wi'i ko mbatta gure saraji a yew wuro ngo a yewɓe tawɗa ɗo ɓe. hammadi wi'i sa yi mi wi gure saraji kay tawata ko wuro ngo ala on ngam so won gonɗo e wuro he mo ponmi resde ko an hani adade haalandemi. sira wi'i wallahi a wawa nanyudemi mbeɗa andi a gasi andude mo ndesata aduna fof ina jottori ina felliti ko a ƴamɗo. mi anda so tawi a yettini tokarama kono miɗo andi ala mo fadiri takko so wona an. hamadal ndaari sira ko juuti o wi'i takko takko de miɗo hani resde ɗum kono mi suwa haldude e tokarata o mi anda fof holino o jogori wiide. hay takko kadi mi anda hen miijo mum kadi ko ɓuri wonde gojam fof ko beele takko ma jogo hakkille no reniri dewgal endam. sira jeli ha hoyni wi'i minen woƴi min ko an onon ɗanniyankoɓe oɗon keewi faaro no feewi mbiyaton ko ma mbiñoɗon rewɓe jirloɗon oɗon ƴeewa mbiyaton ko ma debbo yooɗa fina faama walla janga nde kumaneɗon e mum kono wona bange tokarama wona bange takkone kay. min mbimi tan ko yawno ay takko ina ƴame jamma e ñalawma tokarama jaɓani rokkude hay goto o wiyata ko ma takko heɓa duuɓi 20 kadi ma yiyana hoore mum mo yiɗi yiɗana hoore mum kono yimɓe fof ina gandi wonmo o resani ala mo o resani e o aduna e lesu o asman so wona an
ko fayti noon e takko ɗon kam ñawani gite saka hooke enen fof gorol e dewol kosam e jiijam suka e mawɗo so en dendi takko ina waawi yeyde en omo ɓuri en ƴoƴje omo ɓuri en neɗɗagal e faamamuya aduna hamadoyam ko Allah tigi malni en takko ko kaŋŋe meho loowi e nder makko kala ko darɗa e makko cikka ko ɗum tan moƴƴi e makko wona needi wona jikku wona senare takko ala fof sinno kadi aɗa andi o bonani mbaydi min dey ala debbo mo jiɗanmami goɗɗo so wona takko baba Muhammadi kadi miɗa andi takko ina yinma ala mo o yiɗi so wona an so tawi gite ma ndiwimo ganda a waɗi kupuni ngam jogorda addude tan koko jasimo kadi a solat goddol makko cola goddol tokarama hay min cola goddolam Hammadi deƴƴi ha juuti wi sira so tawi tan ko gonga so tawi tan ko haaldude Allah hay min dey ala mo jinmi so wona takko nde ngarammi nde ala e miijo am fof kono gila nanmi o galle gite am pawi e makko ala goɗɗo mo hakkille am miiji mbimi tan komi malama mi hayti yaltude galle kulolam tan ko gotol tokaram ala ɓingel e aduna so wona takko dewgal ina heewi diminna welat hande metta jango kori so mettere joli addata luurondiral hakkunde am e tokara am walla hakkunde onon ɓikkon yumma kon e tokaram ko ɗum tan woni hande kuɗu hulam hoto ko wawi iwde bonnude ko wawa iwde dewgal ina wawi iwde kono jiidigal ha arti e jinnaɗo mo a anda so wona kañum wawa iwde so herƴi noon ma hamno sira wi ala hamadal ɗam Allah adii ɗam dennde ɗam Allah adii ɗam dennde ha timmi laabi tati hamadal jali wi ko gonga ɗam Allah adii ɗam dennde kono reeno dey sira wi hay batte wona ɗo baboyam ɗo kay wona ɗo takko miñam ɗo kay ɓerdam nde ina selli no hayre hamadal wi eyi ɗum noon no mbirumini momi haldu e tokara ko woni hen fof mi yittuma e kumpa kono gila joni fuɗɗo yewtidde e takko ƴeewa hen miijo mum sira wi mate an a yeddu ko kalanmami ko aduna fof koko jottori ɗum o yalti o ƴaŋi ko woyel ɓe mbayni galle sira en ɓe mbi eɓe jokkita ko heddi e wuro he ko ɓe jehi haɓe jetti leegal dow ɗon kadi ɓe ɓooyi ɗon galle hawolawo si en on ko giƴiko ko fedde mabɓe rewre so a yi hawolawo elle ina wawi jibinde ɓe kono ko kamɓe jijji on wimo an ɓocconde somde nde halko lelkintoɗa ko hanma nangude jungo debbo ma nanna suudu ala fof mo ƴamani takko Hammadi baba ma wi ko an tan takko Hammadi ko bobo jam jungo jam koyngal jam yawno minen fof giƴam emin jiɗanmamo o jali o jabaki o rokki hawolawo ko rokkanno ɗum duwi ha ɗeɓi hulde o wayni kankoy ko woyel ɓe tinti galle heddi omo heño ko woyel ina daso caggal makko kanko omo heño omo felliti hande yettinde tokara makko jamal makko e takko miñiko hande waɗi yontere ko hamadal natti o galle balɗe jeeɗiɗe kurɗe subaka fof ko julde wuka waka yimɓe ɓe ina naata galle ɓeya ina jalta ɗe balɗe Hammadi mawɗo ina welti omo sikki tokara makko ɓuri weltade kanko kam omo andi ɗo belamma ina yetto e neɗɗo fof yettimamo omo welti omo weyti ɓernde makko ina feeri musoji makko fof ina gusti o serti e ngoja mawɗo kannoɗo mo hen sahaji hay ɗoyngol joni so yiɗi mayde ara paddal iwi o fewnitima tawde kay Hammadi dokosel ari
gacce ngi woni mayde ha laabi cer ɓayde kay nde muñanimo ha hande o yetti mbajjiri e ɗum omo leli e dow daɗungel makko omo mubbi gite kono o ɗanaki o woni tan ko e yewtidde e hoore makko omo nyumodira e ɓernde makko omo yetta Allah nde rekkimo o bela nde moƴƴere Allah nde o ɗamtindino ha damal makko dilli o dirmi o bismi hamadal naati salmini o salmiti on wi baba mbarmi findinanima o wi ala baboyam mi ɗanaki ɗe balɗe kay ko welama tan haɗi mi doygol aade ena yurmini ala fof ko heƴata e wonki mum hade ma arde ko owlende e kumpa kannomi ɗanade joni ko weltare hewti e am hattimi ɗanade kono hoto daro tan kay wertu nguru ngu joɗoɗa hen hamadal werti nguru joɗi o wi ɗum bisimilla togara a yi leydi ndi dey yimɓe ɓe mbay kono sukiñaɓe ni a dañata hayno poftorida kadi kala ko gadduɗa ɓe keɓta e juuɗe ma o wi eyi ko noon dey kono yimɓe ɓe ene mbeli ñamdude ala ko ɓuri dañde ñamdude e bandiraɓe mum ɓe gitti e ka ɓe mbatti e ka ha juuti amadal wi baba jinnomi tan ko jewtiden seeɗa mi haalanma no gardumi kadi mi namdoma kalanami no tawrumami kollami laawol to ponmi rewde e ko ponmi wadde ammadi mawɗo wi hay min wannomi tan ko ha poftoɗa kono ɗum kay en mbaɗat ɗum tan eɗen jogii haala kewka pannomi tan ko ha pofta ngam eɗen jogii yaajende so a fofti no moƴƴi mi haalanma ko jinmi haalandema ko fof kuccanen hankadi ko jiɗɗa wadde ko amadal wi ala baba en kewani yaajende mi arti kono mi wona ɓooyowo ngam ko lewru e feccere tan gaddumi kala ko mbaɗa waɗa wonata koye nder ndun lewru woturu hammadi mawɗo ina lelino ummi jimti e makko wi rewtu hen mi famani ko mbiɗa hamadal wi mbimi ko lewru e feccere gaddumi ko podɗen haalde e ko podɗen wadde ko fof ko e lewru e feccere he galle ɗo liggotomi ɗo jaɓata rokkude ko ɓuri lewru hay jonte ɗiɗi pawiɗe hen ɗe gona joɓeteɗe hammadi mawɗo deƴƴi ko juuti o wayi kono naƴƴoni o wayi kono nanɗo hunde nde o jottoraki ni hunde bettunde mo ha ɓurti hamadal wi ko woni baba mate ko kalmi ko ina musma ɗon hammadi mawɗo ɓamti konngol omo haala hamadal ina wi cel ina werti noppi ina hetti omo wiya ko woni gaddumi ko lewru e feccere holi ndun lewru e feccere holi no neɗɗo wayrirte galle baba mum hakke duuɓi 13 arta wiya addi ko lewru e feccere neɗɗo yalta galle baba gila ina yurni cagatagal nattani arta ina woni gorko mawɗo arta ina tawinayejo hono am gartuɗo e kombol mayde arta suwares ala mo resndi hirande mum nakkon mbeyon mbalon fof ko Allah andi no ndenira gesa men waalo duuɓi 10 hande jolaka ɗe jeeri ɗe ngoni koye juuɗe woɗɓe ɗum fof ala ko mbiyata kam so wona gadduma ko lewru e feccere holi mo mbaddata gaddumi ni holi ko gaddata so aɗa hoota galle baba ma maalima balɗe ɗe gonata toon sa woni ɗo lewru e feccere sa ruttima holi mo ɗaccata caggal mo ɗaccata e galle he min mataw kay wona ɗum woni e miijo ma min mo ganduɗa ala fof ko heddeni kam so wona yarde kedde e dihal mum e o aduna min mo ganduɗa ko lekki dande maayo so yanani hande yana jango min ganniyiɗa waynade aɗa rutto Allah andi kadi ha hallunden ala heƴata ɓuri pirten sawa felliti ruttade kay koni mbaɗaten a sokat cuuɗi galle ɗi fof kippa woyndu ndu gudda galle ma so a heɓi no resde nawora debbo ma jaha walla jahon min e takko min keɓoya galle sira en mi wona toon seeɗa o keddorami e gurdam ko somi maayi ɓikkon nde wonkon mballodira e hoddiɓe gubbami kadi tinno hoto artudu waw mi yaafi mama ane samba fof
tan o hiwti o woni o woyde o woyi haa ɓooyi o imsini kadi o immi o yalti o salligi o fayi jama o dali hamadal ina yungini ɗo gotel nder ndo suudu kañum tan gooto e leepeŋaaɗo ɗo gotel e leegumaɗo ina ronki fof andude ko waɗata ko ni ka haala woni bettere ɗo makko. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golel Media en kanniɗo taro meɗen taw ko taro jeegoɓire e nder nde ɗo hennete deftere taw ko deftere Ɗam Allah adii ɗam dennde. ɗum noon en dokkondira ɗaadi tan so Allahu lamɗo jiɓi ma en gartu e alkamisa paaɗo ngam jokkude taw ko taro meɗen. ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golel Media kamɓe calsalte mum ko ɗo kaddeten e yewtere men hannde e Tufnde wiinndeyankooɓe ɗo e haalirde nde ko musidɗo moɗon Saalif Taal to gonɗon ene gonirɗen to gonirɗen ka geno kirene jam. Nde wiinndeyankooɓe Tufnde wiinndeyankooɓe ko yewtere nde Golel Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa.